ma, je vais t'expliquer mon problème. Ndaarana lan solution, parce que ɗo, si sifaama, mi alaa yi'ude hoore e binde ko hombo mari goonga, hombo mari tort. Min noon, je suis entre le marteau et l'enclume. Ko hombo mi ƴettata, ko hombo mi accata? Ça, c'est un problème. Min miijitike hen, mi tawi, en tant qu'ami, je veux venir vers toi. Walla lan min ndaara, quelle est la solution à ce problème? Ayi ɗo. Ɗalten ɗo, inchallah. Ok. Ɗum ko wonɗa haalde ɗo. Ko ɗum woni affaire gurdam aduna. Ok. Ɗum ɗo ko famille mo ɓe. So wonaa min ñan yo ko jaaja ma e siraaɓe ko wona e nder dewgal. A yawata suɓaade ɓeyngu ma. A wata suɓaade miñan ma, acca ɓeyngu ma. Donc ɗo, il faut être très, très vigilant. Là, ça fait. Sa heɓi golle, arrête sukkuy ɗum ñaaw. Tu sais, ça t'empêche même de manger. Min mi hay appétit mi alaa. N'est-ce pas? Appétit, je l'ai, c'est que Jooni, mi si hoore am ɗum ɗo waɗa. Kamɓe ɓe anndaa sonja am wonɗa waɗde ko yaasi. Wonɗa heɓirde dépense. Au fait, les chertés de ta vie, au fait, ino wuuri ɗum era goɗɗo. Surtout à Conakry actuellement, le monde où nous vivons, à Conakry actuellement. Ta jaɓu waɗugol hoore ma trop maux de tête. Si ɗum ɗon ari, si ko ɓeyngu ma adi arde e ma, comme conseil, yo expliquane ha o jeena, min nanani. Si ko miñan ma kadi ari, expliquan ma inno a nani, ko vice versa. Ɗum na problème sa toon. Ko sa ronditike tedda ko hoore ma. Tu vois? Donc, piiji gon ton ko goɗɗo ɗum toto hara na sigu ɗi piiji familial. Tu vois? Surtout hakkunde ɓeyngu ma e miñan ma. C'est des jalousies. Pas plus. A taway ɗa ñamminde ɓeyngu ma tew. Kanko piiji gon ton ɗo waɗande ɓeyngu ma ka hawranamo. Elle peut pas t'expliquer tout ça. Après, kaya non ko ñoñawoy. Fiyo, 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 sonko wat. Et ça pas me prendre. Donc, il faut être vigilant, il faut être attentif. C'est pas de problème. Et je veux vraiment que tu m'aides à arranger ce problème. Sinon, ɗum, min tigiri haray, je suis pas tranquille dans ma tête. Min ni. Waɗ ɗum non. D'ailleurs, na ɗum non min ngay ɓullan ma binde. Ok. E, ɗani ko mi faala. Mi annda. Ɗiɗen inna ɗo affaire yaadu leyɗe ko. Tu vois? Min miɗo faala e ndaaru projet mo waɗen ɗo. Parce que aujourd'hui, aduna lan fof ko fii Lagine mum dugude. Je suis. Sa porto ɓe tigi e hoore maɓɓe ko gawon. Ko ɓa haray, ko ɗum mbiyata blanchissement d'argent. Kamɓe ɓe rukka e woni, ɓe itta jawdi ɗo, ɓe addani ga ni wontata ɓe mbuuɗi. Ɓe ƴetta ɗum ɓe natta toon. C'est de l'exportation, de l'importation. Ndaaren fii Allah, min mi waawaa heɓude ko ñawlan e nder banque. Ok. Ndaaren no addiren camion je. Enen kadi may ko min. Ok. C'est une bonne idée. A faami, état men on no signé min on ɗo près de 100 ans d'exportation de bauxite. C'est pas de problème. Accu enen kadi konen nde nder. Jooni, je te promets. Voilà. Gère ça. En attendant, sa gayni gérugol ɗum, haray, je suis peut-être à tête tranquille. Mi ndaara comment est-ce qu'on va monter les dossiers dès maintenant. Mi ndaara waɗen ɗum non kisan kisan, j'ai un ami là. Mi yewtida e on ɗon, mi ndaara qu'est-ce qu'il faut faire, accélérer piiji ɗi nene. Kono surtout, ƴettu problème familial waɗa ko hoore ma. Si ko a nani? Promis. Nodda. Promis. Ko siri ko wela vrai. Ye. Waaw. Je? Mbiyan kan ɗo téléphone. Ɗum ɗo noon no foti. Kadi mi waynide har dow parti. Mais attends. Abi, je comprends rien. Tawa ala ndaarde série an o ƴitta o ɗattana en bebedi. Voilà, Dumbuya. Moƴƴa. Dumbuya he, ko an mi haalan. Iye, depuis quand? Juuɗe ma ɗen hange ɓannandu. Ay, so to are fillaaki. Andi potto potto ko haaka gimbal. Min mba ɗum no foti. Andi ɗo ko galle moodi an ni. Filliti. Mi inni ɗo ko galle moodi an ni. A gayni wiide galle moodi ma, na galle goye pen mani. Attention, ko galle koto wanni. Andi sa mantoray, kaka galle moodi ma mantorta. Mi, seke mi accanima han, min ka yaay fayɓe an, na en gasoɓe jabondirde. Mi accanima ha vraiment j'en ai marre. Ko no few? Ko suudu kota mantortoɗa? Gaye ko galle moodi an, ko galle moodi an. Ko ene ala mantorali ɗo, ko honto mi mantorta? Ala ko wota. Ay, si to wotu ko mo. Ko an addoyla? Min mi adda suba ma. Min mi adda suba ma. Addiɗo télé ko hannde. Hannde télé ɗaarataake hakkunde ñalɗa. Itti. Fiyan. Huusi to yan déjà ukkotoɗaa lan. Kay galle moodi an, galle moodi an. Na galle koto an. Ndaaro yaay fayɓe acce. An mba suusiriiɗo Aysata. Acce min mi yiɗaa ko waddi en woni ko sabu parce que mi yiɗaa koto ma ñande o ñande arta ɗo tawa ko réunion de famille watta. Hannde a memite jonti ko man Aysata. Ñanden kadi a tawi ɗan ñaamude sortuɗaa paano an ngal mi yiɗaa. Ɗo on ko mi faala o mi waɗay ɗo. Ɓay tun on on neɗɗo gooto ɗon on moynataa ɗon muude ɓay tun ko on moyni attanina min ko mi faala on mi watta ko suudu ɗo. Nande a memite jontele ko man ɗo. Mi anndinte ɗo kala ko waɗɗa debbo immo on tigi hedda. Min kadi o tan ɗo o feƴƴe. Ñande goo haa mi haalnima. E wootu ko mon. Wootu ko mon e gooto yiɗa. E ay mbayda yiɗi o gorko. Ɗum ɗo yonila. En mbayda yiɗi o gorko. An kadi yiɗuɗoma o kon kon. Mi haa jom ala. Ok. Mi haa jom ala. Mais si hannde si moodi an ari ko ma o mi ke kaaɗum. Mi ke kaaɗum. Ok. Y a pas de problème. Neɗɗo no e fiya. Mi anndaa ko tagu galle ɓe. Dar to na so njala fiya la fiya galle moodi an galle moodi. Galle moodi ma yiɗa ka ɗo. Na ngande arte ɗo jooni. Min ganjo. Ɗan Aïssa. Honno waɗi? Ça va, no welɗi? Na alaa toon? No e jam? Ça va. Honno wonno yaade e ngenaare? Dara la yaade ka gorejo a yeeso ɗo. Mi annde noon ko honno waɗi. Aɗo woylan jalande. So yiilan annde ko honno waɗi. Dara Abdoulaye hannde ɓernde an nde woni welaako. Mais honno waɗi tanti Aïssa? Ko problème ji tout personne. C'est ma première fois yiigol on hara o weltaaki. Ko honno waɗi? An nelan tanti Aïssa. Ka ko kono e grand jogo mi faami. C'est que no satti, no satti satta. Tanti Aïssa ɗo anndi ko grand jan noon si jooɗike yewtugol on o faamay haalnelan ko ɗum waɗi. Anndi Ablaye ko goonga ka paykun a jombaali anndaa fii dewgal. Kono alaa ko ɓuri sattude ka hoore leydi ɗo debbo si jombaama. O heɓaali yiidere ɓiɗɗo. Ɗon kadi no satti. Ɗum ɗon noon e sattude. Ko miñan makko o wonɗo ka suudu ɗon. Ko mo goo naadi lan laakara koyɗe. Kanko mo sikkude ko min okkata hoore am ɓiɗɗo. Dumbuya gooto. Dumbuya. Ɓe so tawii lan ñaamude, ɓe sorta e paanewal ngal. Allah. Si lan lootaade ka douche nen yaltoo ɗon. Si lan ndaarde télé, mo waawi wakkili ɗanninde télé on, fii tun wota mi ndaarde ɗum. Hara haalaaji, hoyreeji ko ukkotoo hakkunde an e kotoo makko, ɗum ɗon tawaaka. Min ma mi haalantaama. Mais ko ɗum woni waɗde ɗum ɗon fof? Wo kanko, ko ɓay Allah okkaali lan ɓiɗɗo. Tanti Aysatu, yo Allah okku on hiitere ɓiɗɗo. Sabu anngal ɓiɗɗo no satti. Kono si goɗɗo woni e dewgal, malgré menen men jombaali, kono men nanay ɓe wi'a ko on ti ardi muñal. Tanti Aysatu, lan anndi ko muññiiɓe, ko goonga. Ɓeydee muñal. No gasa ñande goo sanzay, tanti Aysatu. On sanzay ɗon kan. No gasa sanzay ñande goo. Ittinee ɓen ɗon. Ɓeydee. Fii Allah. La anndi noon haa hannde mi jeejaali on. Haa hannde taw mi yiyaali ko moni ɗon. Kono hannde, mono yii on tun annday tanti Aysatu hannde on weltaaki. Kono tikkinee ɓen on fof. Allah yitto on ko fof. Ko nange no wuli. Ɗum anndi kay ɗum moƴƴa, na on ngee nange moƴƴa. Yiltitee fii Allah, tanti Aysatu. Ene Abdoulaye, si leydi wuli ka kammu ƴawotaako, ko honto tigi wonata? Ko goonga, no satti muññagol, no satti muññagol. Kono ko e anndu kadi, tanti Aysatu, Allah no wondi e muññiiɓe. Ko ko muññiɗon ɗo fof, on niisataa. Yewtii ɗi gasiiji fii Allah e hoore ma. A rondi ɗum tun a inna e dongal. En plus, bi joɗɗen ɗo, a concentré tun e téléphone ma o. Fuy mi alaa ɓentugol soɓe. Miijiɗo to woni ko feƴƴata. Ko ɗum waɗa mi. Eyi. Ayi hannde ko saay men on fewndi ɗo. A yiya piiji. Ɗin ko ko ŋalɗinta lan. Ko non kadi yiɗa. Ɓeyngu grand jango no ɗo. Leyga. Grand Amadou Doumbouya. Andi on grand, andi non.